Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe groupe ji hala marketing Vestige Fulɓe Afrique groupe ji fere fere himɓe ƴamtotoɓe hala ko larani produit Vestige. Ñande mi wanno présentation d'une partie des produits de Vestige. Mi présentino beaucoup plus produit ko larani cosmétique, beauté et autres. To hande bo mi completa vidéo man hando produit ji ko larani santé, ngam ɓurna ɗum hunde on ko ɓuri tilmugo ha nder produit ji Vestige. Kadi kit santé ñande man ɗo ni en présentino kit, en présentino boîte ji mai bana nim, calcium, amla, en présenti kala lekki fu ko ɗum ñawdata. Yowwa ɓawo ton man ɗo leɗɗe man ɗo on ni to a heɗiti explication ji ñande man ɗo malla bo explication ji ɗi adam wannoro, a tawan leɗɗe man ɗo ñawuji ko ɗe ñawdata man ɗo feere ɗo ɓadotira, ɗo fawotira, ɗo nanda. To ngam majum ɗon ñawuji feere ɗo ha ñawda ɗum timmida ɗo sei to a hosi leɗɗe man qualité jour, kanjon ɓe hawri ɓe wurtini kit ji man feere feere. Musamman ha ɗo en ɗo mari kit de perte de poids. Yowwa mi lortan mi explica ɗum. Nda ɗo en ɗo mari kit foie. Yowwa mi lortan mi explica ɗo bo en ɗo mari kit arthrite, on lari waɗi 4 boîte. Yowwa ɗo bo ɓe hawri waɗi kit d'entretien de grossesse. Yowwa ha ɗo waɗi kit cancer, on lari waɗi 5 boîte. Yowwa en ɗo mari ha ɗo kit anémie. Yowwa nda en ɗo mari ha ɗo bo kit des problèmes sexuels pour les hommes, kit diabète. Yowwa be kit de protection des yeux. To kadi ha ɗo ko hani en famani ba mi wi on mi explique ñande ɗum produit ji ñande man ɗi explicanoma boîte gotel gotel. To amma kadin hani hande bana to goɗɗo ɗon mari musamman ɗo ñawrama, goɗɗo mako ɗon mari diabète, to o yiɗi o ñawda ɗum ɗo ɗum composition de plusieurs boîtes on ɓe waɗi on o hosata, kanjum on mana kit. Yowwa ɗo mi fuɗɗiran en ɗo mari ha dow ɗo mari kit de protection des yeux. ɗo ko larni problème gite, himɓe feere ɗon mari gite nawan, himɓe feere bo gite man fotai janga neɓa yi'a libre, feere tawa gondi fu ɗo yila. Goɗɗo feere bo yiyata boɗɗum man samme o anda bo ɗum on problème, a yaha hôpital ma ɓe wannama pansement ainsi de suite. Feere ha to yahi juuti warta ɓe hokkete lunette médical, darulle gite a dinga watago. To kadi kanjum man ɗo nda composition je ɓe ngaɗi ko hisnata en non man ɗo. Nder majum man ɗo noni ɗon nder, noni man en présente ɗum ñande. Flax oil ɗon nder, en présente ɗum ñande. Spirina ɗon nder, en présente ɗum ñande. Grill oil bo ɗum bouteille on ñande en présentai ɗum, amma fan man ɗo en kawra en explica ɗum ha ɗo ni. Yowwa ɓe wi to a hosi pack ɗo man a moɗan ɗum ɗo, a hosa noni avant la nourriture, avant ke a ñama fajjiri ɗo a moɗa gotel, soir bo to a ñami a moɗa gotel. Yowwa spirulina bo ɓawo to a hosi noni gotel matin diga a ñamai, to a ñami ɓawo man sai a moɗa spirulina gotel, soir ma banni mai gotel. Donc noni ma diga a ñamai, spirulina bo sai to a ñami. Yowwa nden alora a hosa huile de krill, kanjum on ɗo ndiyam en bleu ɗo, avec repas matin et soir, yake to aɗon ñama man ɗo on kangel a yarata ɗum kanjum. Yowwa kanjum ɗum wonai ɗum comprimé, ɗum ɗo joɗi ba nyebbam ni. Ɓawo ton bo nda huile de lien flax oil après le repas, un matin un soir, kanjum ɗo a hosidan ɗum wakkatire wore be spirulina. Yowwa ɗo kam to fototire a heɓi a sodi kit man nga fu maga, a sodi nga wakkatire wore. To bo a sodiri boîte ji man feere feere a artiri ɗum a tokkini ɗum bo, ɗo bo même chose a watta dose man, sai dai kadi yake man ɗo wakkati dose man ɗo ɓuran neɓugo, ngam sai to a timmini be kiɗo nden a fuɗɗa kiɗo. Yowwa mi continue an ha ɗo be kit diabète. En ɗo andi diabète ɗum nyaw on hande Allah renu en be majum, e mo ɗum fe'ani bo na ɗum nyaw on je hoyi nyawdugo.
ha pharmacie ji ko ha hôpitaux en tawan kalmanji masinta. To amma kadin ngam may bo ɗum ɗon nyawdo man toujours, musamman be leɗɗe ɗe man ɗo en ɗo andi ɗe ɗo warna en diga Inde, leɗɗe maɓɓe bo ɓurna ɗum planté naturel ji ɓe wata ɗum. To ngam majum ɗuɗɓe huwirɓe ɗum man fu Allah fondi ɓe be sawaba ɓe dal leɗɗe ɗe man ɗo. Yawwa en présentan ɗo man ma en tawi en ɗo noni man toujours, en ɗon mari flax oil toujours, en ɗon mari amusante troisième boîte ɗo toujours, mais ha quatrième position ɗo en ɗon mari nim, ɗo on sendiri be je protection des yeux. Yawwa kanjum bo no fuɗɗirta ɗo, gluco health ɗo 30 minutes avant la nourriture, abanki a nyama ɗo hakkunde moɗugo man be nyamugo maɗa ɗo petel man minti 30 fajjiri, e banni soir bo. Alors a hosan noni ɗo 45 minutes avant la nourriture, diga nyamani man ɗo hakkunde nyamugo be hosugo noni man ɗo 45 minutes matin et soir. Nimbo après le repas tan, matin et soir, peu importe to yiɗi to a timmina nyamugo yake man. Ɓawo tan a continue avec flax oil après le repas 2 minutes le matin et le soir aussi. 2 matin 2 soir kadi miɗi gon vi 2 minutes, je m'excuse. Yawwa ha ɗo en ɗo mari kit de problème sexuel. Yawwa en ɗo andi ɗum hunde on ko ɗo frappa société meɗen. Hande to a nasti koluɓe ma a tanan lekki man kanjum ɓe ɓuri sorugo, to ɗani kanjum on ɓe ɓuri sorugo ɗo faamu ɗum nyaw on je ɓuri wagago ha ɓiɓɓe adama en. Et du coup kanjum man fu Vestige prévoit pack je nyawdata ɗum, e bo ɗum ɗo larani worɓe. Yawwa kanjum man ɗo en ɗo mari ha nder ton man, en ɗo mari flax oil man toujours, en ɗo mari spirulina, en ɗo mari noni, en ɗo mari amla, be en ɗo mari 1/4 boîte bindi man wangayi boɗɗum, je suis désolé. Voilà, on ni no ɓe hawri composition man kanjum bo no ɗum hosirte. On hosan 1 matin avant de manger. Voilà, nda inde boîte ɗo man ɗo, coenzyme Q10 après le repas matin et soir. Huile de lin après le repas matin et soir. Amla après le repas 2 à midi. Yawwa don nange to a nyami ɗo a moɗa amla ɗiɗi. Donc huile de lin ɗo ɗum boîte de ɗo floki oil ɗo on. Spirulina, alors ta hosana malla bo spiruline en français, après 1 matin 1 soir après le repas, yake to a nyami fajjiri be kikire a moɗita ɗum. Donc ɗo to a traitan problème sexuel ɗo nda produit ji a hawrata soda a hutinira, inchallah to a mixi ɗi banni man a consomi ɗo a heɓan sawabu bana ɗuɗɓe heɓiri ɗum galmaji. Nda ɗo bo en ɗo mari kit anémie. Yo anémie ɗo ɗuɗɓe ɗo andi nyawu man, e bo tampata himɓe ɓe anda ɗum on wiyete anémie. Wato anémie ɗo en français ɓe ɗo expliquera ɗum une carence en fer. Fer kam na be fulfulde ka ɗum jamdi. To kala ɓalli meɗen ɓandu ɓi adama ɗon mari élément je ɓe wiyata fer man ha nder composition muɗum. Permetta fortification de l'organisme kanjum fu ɗum ɗo joɗi bana ɗum ɗo joɗi un peu comme le calcium, mais calcium ɗo a tawan goɗɗo jamo amma o wala sembe. Yawwa ɗo calcium on nyawntamo, amma to ɓe wi anémie o mari ɗo na sembe tan woni o wala, manque de fer man janyinan mo terɗe mako sigi ditta fu. Yawwa bani ɗum joɗorto. Kanjum bo to ɗum nyawdete ɗo spiruline ɗo nder, amla ɗo nder, be folix e iron plus. Folix e iron plus man ɗo ɗum hawri boîte ɗo on gotel, kanjum bo ɗum boîte ji tati on ɓe composi. Kanjum fu hosan avant le repas 1 matin 1 soir ha spiruline, ha amla bo 1 matin 1 soir après le repas. Donc diga a nyamai a moɗa spiruline gotel, to a nyami a moɗa amla gotel. Folix e iron plus kanjum on boîte ɗo. Yawwa kanjum bo après le repas fajjiri, to a nyami je fajjiri a moɗa gotel, kanjum bo soir a moɗatako. Yawwa banni mi continue an be kit cancer. To cancer ɗo ɗum nyawu on je en andi en fu meɗen, Allah renu en be maga. Cancer ɗo nanga rewɓe, ɗo nanga worɓe. Bana rewɓe yake fere a tawa woɓɓe fere ko ha hôpitaux ji ɗo souffra cancer du sein.
yowa kanjon kit man bo kanjum bon laari nda dum be compose dum toujours be wadi noni don der, flax oil don der, ganoderma don der, spirulina go don der, aloe vera bo don der. Nawni ko en fuddi aloe vera wara sai jonta to kanjum bonda dosage man be explique hado. Noni matin avant la nourriture, nden alors moda avant la nourriture, avant 13h. donc do to fami do nyamol midi en wiata do yawa, amma bo sai wona diga nyamdi gotel wadai on a yarata dum. Alors après le repas du matin a hosa aloe vera didi a moda. Han fuɗɗa explication man to a fuɗɗiri noni a moɗan hande premier comprimé a moɗan ɗum avant 13h diga nyamai midi, sai jango a continue be jango fajir to a hasiti a continue be aloe vera didi. Après le repas du matin 3 midi do je ganoderma kanjum bo a hosi dan dum be aloe vera wakkatire wore do, ça veut dire que matin a modan comprimé joy, aloe vera didi, ganoderma tati, midi bo alors a hosa ganoderma tati. Yowa nda alors a hosa flacon l'huile de lin do après le repas, un matin et un le soir bawo to a nyami. Nden da spiruline go alors a hosa après avoir mangé le matin a moda 2 comprimés. A continue a bannin man ha timina traitement man. Yowa en continue ha do be kit d'entretien de grossesse. To hada do larani rewbe marbe deri en do andi jaman hande to debbo do mar redu dole se o dinga yawgo suiva consultation gynécologie wala ko andi be majum ha hôpitoji, yake fere be wi'a mo redu jodaki boddum ko bo do perturba santé mako ainsi de suite. To kadi nda kit be compose de produits do calcium be folique et iron plus to hawrama kanjum do c'est pour entretenir la grossesse, hisnamo sadirmaji ko larani redu mako man do ha yottana mo nyande taygol mako. Kanjum bo simple matin avant la nourriture moda gotel je iron plus, calcium bo après la nourriture o moda gotel. Donc kanjum do c'est simple, to a modi gotel fajiri a nyami a modi calcium ni sai jango to foto tire calcium man ha soir on a modi bodo kam c'est toujours 1 par jour. Yowa en continue ha les do be kit arthrite do dum nyaw on do jodi ba buudi nam wi'ata ma ko dum buudi man on ma kadi en foti en wi'a, ngam dum do buutina ha jokke, foti a tawa goddo ha dande on dum buutata amma dum wonan ha jokkere on, foti fere ha kosde, fere ha koppi, wala no wala kanjum yata arthrite. Kanjum bona composition kit je nyawnta dum hosan calcium be spiruline be flax oil be ganoderma on hawrata nyawnda dum. Kanjum bo ana ganoderma kadi glucosamine, je m'excuse, glucosamine darum hado. Yowa kanjum bo hosan spiruline avant le matin avant la nourriture 1 et le soir aussi avant la nourriture 1. Donc fajir diga nyamai, soir ma diga nyamai de dernier repas mada hosata gotel. Calcium bo bawo to nyami fajiri gotel soir gotel. Glucosamine bo bawo to nyami man do didi matin didi soir. Yowa huile de linge bo après le repas hosan 2 matin 2 soir. Yowa mitamaro c'est en mari kit foie. Yowa foie do kan do andi dum henre on ko larani problème cardiovasculaire ji. Kanjum wona composition majum en do mari aloe vera der, en do mari amla, en do mari ayusant, en do mari flax oil, en do mari be ganoderma encore wat lorti ha do ni. Kanjum bonda kanjum fu no en tammi hosugo consommer dosage man. En do mari amla après le repas 2 matin et 2 midi et 2 matin et midi après le repas bawo to nyami matin be midi. En do mari liver health do dum amusante don be yona banni en d'autres termes. En do mari après le repas 1 matin 1 soir bawo nyamugo. Aloe vera en do mari après le repas bawo nyamugo didi fajiri didi soir.
en ɗo mari ganoderma après la nourriture un matin un soir ɓawo nyamugo fajiri gotel kikide gotel. Huile de linge flax oil après le repas en ɗo mari gotel fajiri be kikide. Yauwa en continue an be kit perte de poids, mi tamma ɗum dernier kit perte de poids ɗo ɗum himɓe on je yiɗi hala maran haje ustugo poids ɓandu maɓɓe. Yauwa kanjum bo en tawi nda boîte manga ɗo Veslim de linge. Voilà, en ɗo mari flax oil toujours, en ɗo mari aloe vera. Donc kanjum bo produit man tati to a hawri ɗo kanjum permetata ma a perda poids maɗa, a hefta corps de rêve ɓe wiyata ko. Kanjum bo huile de linge ɗo a hosan 2 matin 2 soir, ara a hosa aloe vera 2 matin 2 soir, nden a hosa Veslim shake ɗo matin et soir, kanjum kasa dépendre to a foti a hosa gotel a hosa ɗiɗi. Yauwa ainsi de suite banni a watta traitement majum ha ɗum timma. Yauwa en laari ha ɗo pat to ɗon kadi différent kit je ɓe présentani en pour le moment. Yauwa ɓawo ton bo to wodi ko en tammi ɓesdugo bo en gaɗan vidéo feere. To ngam majum on fu moɗon mi hofni on, mi yetti on, mi yelanike on khairu, mi yetti on be laarugo vidéo jam ɗum der riko moɗon Oumar Ibrahim.